noon kala ko waɗa hikka e moƴƴere yo ko ɓurɗum waɗɗu ko ɓurɗum waɗe mo wuusi ñaawɗum Allah ko heewde famɗu Allah jaaban en ko tawata fegata o yaafo en en jetti galle o en jetti sababu o eɗen gowi arde galle he galle o ko galle men o waɗa ko galle men joom galle waɗi galle o ko galle men sukaɓe e rewɓe ne ha e diine ɓe ne ha e leñol e aada men e pinal men seede Allah hay sen tan ɗo joom galle o cukalel ɓurguel famno hokkan gueɗal joom galle o nde wonno ko jignaɗo jangguinta sukaɓe mum holno poti wurdude e rendo muɗum wonko ɓiɗɗo waɗante bama waɗanma e dokkal wona haltude bama kaari waɗnama nda nawan ɗum ala ko jangguindema ganda o ko ittanteɗo gueɗal koye galle he jeeya sa yiyanimi haalde makko waɗanmo ɗum jangguetake binde gummotoɗo ñamono paynano jangguetake école koye duuɗe men tan tawete nda nawan bama kaari jeeya ɗum no mofa jeeya ɗum ɗo no jagga tottu bama kaari tottu ko hollude o ene jogue ma gueɗal janggo anda sa dañi wat noon ɗum noon sababu ko lewal communication yettude jarnade jaatigueɓe joom galle en ɓe e dendagal bandiraɓe arɓe ɗo noon ceerno Moussa a jarama annene amin gandi hakkude ma e musidɗo o ko suuɗeno ko feeñi ko yidde saabi Allah woni hakkude moon yo Allah o nawa ɗum yeeso yo Allah fewna ɗum lewlal communication noon mboɗo heewi wiide yimɓe pamɗata puuyat yimɓe pamɗata puuyat so yimɓe puuyani tan ɓe pamɗata hayso koɓe ɗiɗo so yimɓe puuyi so goni temedere ala ko mbawi dañde noon terɗe ɗe kewani kono haqqillaji ɗi juuti ɓerɗe ɗe ne jaaji ina eto gollade hakke doole muɗum banggue jangde banggue pinal banggue faggudu banggue molgu banggue heblo banggue jayniyankal banggue yidde nde ɓuuri hewde e doole ɗe ko yettuɓe jarnade ɓe kadi ko fijirde e jaleɗe ɗe weeli fof ko gondigu ngu no wayni ko gondigal ngal iɗi welde fedde ne rendini yimɓe ngallu rendini yimɓe gonka ka fewani ɓe kalda ko poti haalde ɓe certa ɓe jaada ndena mboɗo heewi wiide wona neɗɗo wona yimɓe jewtata neɗɗo komo ndenduɗa meccal yewtatma yimɓe mbawi wonde sappo e joyo goto fof meccal mum jogui soɓe ndendi mbawa haalde o ko pilote avion o ko mécanicien o ko journaliste o ko tailleur o ko juula o ko jeeyowo o ko gaynako o ko ndemowo eɓe mbawi ñaldude ha hiira yewta nde no fiiɓi kono cuulaɓe ɗiɗo so ñaldi yewede ala mécanicien ɓe ɗiɗo ko noon janiyankoɓe ɗiɗo ko noon mo ndenduɗa meccal ko kañum yewtanma noon ko yettudeɓe e darde mabɓe e golle mabɓe ko fijirde nde jalle ɗe idinde ko heddi ko fawi hen ñagade kadi nde bandiraɓe ɓeydoto darade wonko kalden ɗo joni ene jari ñande wonde mbaɗen jewte baaɗe noon dokkunel miijoji woni banggue dawgol ngol kan Sénégal naaɓe koye leydi jeeɗen banggue faggudu ndu ko hen jeeɗen banggue gonka ko hen jeeɗen kala ko miija hen lelne kala jiɗɗo janggo ne wawi naftoroyade noon ma taw ko ɗum woni konngol ngol mi udditto tan mi arta e moɗon mi fuɗɗo ni ceerno hame yaara ni artira ni ceerno Moussa Diafoɗa so a fuɗɗima yahat nomin tongguma seeɗa ceerno hamme li bisimilla ni ne moƴƴi tan addat jibinat udditare hakkude yimɓe so yimɓe janirta hen sahaji kolodirat walla cikkodira cikka bande taw hay hunde ala hakkude moon kono ittata ɗum tan ko hono ni minen emin gadiri wadde ni kala lewru korko ndu oɗo galle goote amen momin jeeyi hande Allah addi amen ko ɗo e galle Abou Gaye woni galle Oumar Sy saabu ko so mi wi galle Abou Gaye galle Oumar Sy ko gotum saabu jaati gagal ngal ɗo tolni ɗo e darde nde ɗo tolni ɗo e foof ɗum noon yo Allah rokku en kadi hitande wonde wattude ni jehen galle goɗɗo walla garen ɗo walla ɗo jaaɗen foof kam ko galle men ni kadi ne weeli yo Allah rokku en tan kala ɗo jaaɗen tawen bandi men bawanɗo hoore mum bawɗo bawanɗo hoore mum ɗum c'est très important woni foof yo duwana en yo Allah ittu en e basal yo Allah waɗ enen gonko moƴƴo par ce que gone gonko moƴƴo kala ko goto jeeyi ko enen foof jeeyi enen foof ndendi Abou Gaye a jarama
mais meeɗa andude ɓeeɗo ɗiɗi gandodira te ko bandiraɓe hayso ko ɗum tan hannde dañƴen en dañi ko heewi woni Oumar Sy e honorable ɗum tan sen kaaɗi ɗon en dañi ko heewi yo Allah junno ɗum yo yaaru yeeso en jarama no feewi Allah jarama on jarama no feewi ko weltare e no mbiruɗon ni tan en jetti Allah kala hitande kadi eɗen keewi wadde ni hen woda ɗo kawruɗen irtude bayraɗe e haalde haala rendo ngo haalde goƴaji renduɗi e ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen jettina Allah lewlal communication no mbiruɗa ni wona keewal woni doole ko nanodiral e paamodiral yimɓe fof ne paamodiri ceerno Abou Diop mawɗo men ceerno Hamme Ly ceerno Abou Ndiaye Abou Sy wonde Hammad Thiam ceerno Zacharia Sow ceerno Bachir Sow en tawi ɗo jaatigi men ganduɗa hen ɗo ko galle men Oumar Sy ene yanñen en kala saaha en garat ɗo ɗum noon eɗen jetta Allah no feewi firti tan no mbiruɗa ni yimɓe so dentini mbawi wadde hunde fof en jetti Allah en jetti honorable député Moussa Hamady Sarr no feewi kanko e Oumar Toksel Ba kala ko lewlal communication ummin kamɓe ballat hen ɗum ko gasoil ɗum ko essence uji ɗum ko kala ko wawi wonde hay sen kala saaha eɗen kersani haalandemo kono kanko arata waɗa e kadi kala saaha kadi on namdoten miijoji men ɗum en jetta Allah noon jooɗoten ceerno Madani nodde en wiya holno jiiruɗon ɗum ɗo ceerno Mouhamadou Lamine ko noon jooɗɗen ha ɓooya ceerno Yeroɓan hanki tan wonno e wi mbaɗi sohli on holno jiiruɗon naggam mbaɗi yiɗi wadde ɗum ɗo ɗum noon ko teddugal eɗen jetta Allah no feewi e ɗeɗon tedduɗe en jetta Abou Gaye no feewi kadi kanko hande jaɓɓi en ɗo boy ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo naturel bawɗo yidde kadi naturel mo woppata yidde mum min jetti miñiraɗo men Ibrahima Ly Siré min wiyata patron am Sonatel min jiiɗi Moyo Baba to ko minen gondi e Allah waddi min gila min pamɗi ha ɗo min mbawi ko funeɓe ni donc en jetti Allah yo Allah rokken kadi wadde ɗum ɗo won woɗɓe noon yinnaɓe arde ceerno Haroun Lowel en e woɗɓe dañani arde en jetti Allah yo Allah rokku en tawede oɗo saahan wuuri eɗen ñaago Allah kadi yo Allah yañu ko gonɗen dow mum ko woni radio ji ɗi radio télévision piindi radio 2STV radio Safina radio Dumga FM ɗum ɗo fof ko enen groupel men ngel ɗo jeeyi ɗum noon ko yettude Allah eyyi mi yo rokkon woppa jokkon Allah jarama on jara eyyi ɗum noon mi salmini bandiraɓe mi wiɓe kadi bisimilla moɗon mi salmini mi yetti Abou Gaye mi salmini kadi mi yetti bandiraɓe Lelwal TV ɓe gandumi hen ɓe gowmi hen kadi ɓe jiimi hande e honorable député salminama juurama ñaganama Allah moƴƴere inchallah on jarama en battunima wuuri kadi tawaɗen ɓeydi en ustaki enen kala e julɓe yo on ɓooye jokkere en ɗam inchallah salmini on mi juuri moon kadi mi ñaguima yafuya tawi wonko fewani hen eyyi ko yettere Allah no ceerno Hamme ni rawane ni saaha rawane mi sikku ko galle makko yimɓe jaano Nduhura machallah e ko hunde ganduɗa hoore ma wonde fayida min de mbaɗa yeeɓa groupe moon o ko hunde sattude déjà sa ƴeewi ene waɗi ala homogénéité yimɓe jiida presque e groupe moon o Allah ɓe ko mawɓe ɓen mbawi jibinde ɓe mais hatta toujours la ene waɗi bonɗi ɓe ko almuɓe ɓe ko janggoɓe français ɓe janggani etc donc so ɓen mbawi wondude tan cela veut dire que ɓe jañi haqqillaji mabɓe ɗi donc ɗum ɗon kadi ko hunde duwetede yo Allah junnu ɗum kadi ko beelema à chaque fois so joomum ji aussi Abou Gaye so ari ɗen so ari guelle min jewta min duka min tampa min lelo e leydi min jala c'est presque en dehors ko dañata hen ko e gandal aussi a dañi hen en terme de relax ay neɗɗo hande o jamanu gonɗen o jamanu ko jamanu stress tan min goni doga tan en kippi en doga en ɗum ɗine mbaɗa andi les 30 minutes kalden ɗo ɗen en jewta ɗo gulloke woni hen becce men cukkitima donc ɗum ɗon kadi c'est extrêmement important hunde sattude ha hande o ma yimɓe ne jogui ko heewi mais ngala espace ɗo mbaɗi relax ngala espace ɗo piiji ɗo jaali ɗo joni ko sans détour mon fo haala ko wela min de ne welimi kadi y a pas de ala o ɓuuri o ala ɓuuri oɗo hen donc jomumen ko dañi ko hewde famɗude ene ndendi ɗum kadi ko hunde min de nde jeeɓanmi e groupe moon mbaɗi yon ɓuur tinnade yo Allah yarnu ɗum yeeso ça fait des années et des années mi oɗon jaada e makka bon min waɗa hen intégré saaha sa wasat mais en tout cas mbaɗa yooɗa jaɓɓal ngal donc moni moon foof yeehi wuuro goɗɗo o laabi mon fof ƴeewoyi goɗɗo o
donc ɗum ɗon ko yettere Allah no feewi min de mbeɗa welti hen no feewi kadi yo ɓuur yaaji yo ɓuur yaaji yo ceerno hamme wini yo Allah yaañu ɗum kadi oto wayrondir par ce que yimɓe koddani ko opportunité bani tan jotta jaa yimɓe fof sona ɗum wiidema hande ya galle hamme janggo jaaha galle o janggo galle o ɗum c'est pas évident kono no Allah waɗirni hen kadi ɗum kadi ko hunde wande fayida wona ɗum ko aussi ko jarnude Abou Gaye yettude Abou Gaye invitation makko kadi ko neɗɗo tiɗɗo fimde min ko jiimi Abou Gaye ko en tout cas ko neɗɗo fidèle so nangi o para ɗum jimi te kadi o ala hay probléme goto voilà kon ari a arani a waɗi a waɗani c'est pas son probléme o arat tan o waɗat tan o yettorto tan o nafat tan donc on aussi ko jettanteɗo Allah hay sono ko bawɗo jeddi noon kam mbaɗanti kono noon mbaɗanndi kam quelque soit alpha mbaɗɗa fof en heeƴe makko kadi neɗɗo makko en jarnimo hunde fof sa ummi so ummima ɗo hen o ari ha galleji amen des fois min tawi hol palat haako tan ha jaɓa 10 000 francs aɗen o naha ko ummin joomum ko neɗɗo o yiide yimɓeɓe kadi amin jarnamo amin jettam amin jarna jaatigi makko vraiment teddi weeli machallah en duwimo yo Allah ho galle o ko juuri ko ɗum jinnomi haalde en e encore une fois jarnude on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En calmini dental ngal en juurima kadi en ñaaguima duwawa en calmini kadi mawniraɓe en calmini kadi jaatigui men joom galle o e musidɗo men ceerno Abou Gaye en jetti Allah kadi nde Allah hawridino oɗo ñalawma hannde no Ousmane wini en mbaɗi ɗum galle hamme hayso wona rawande hoto rawande walla taw rawane e Allah artiren kadi oɗo galle ɗo e ngal ɗo leegal en jetti Allah no feewi enen kam haala men juttani no feewi sona yettude Allah yettude mawniraɓe men ɓeɗo ɓe gonɗen ɓe ardade hen mawɗo men Abou Samba Diop ceerno Abou Gaye ceerno Ousmane makko e hamme li o mbiɗon kono yimɓeɓe kewani kono kam minen kam e banggue aduna men jaggi ko ala ko ɓuuron hewde nde wonno hewre ko fimde nde e gandal ngal e pible tiɗɗe joguiɗen gollon toon leñol ngol paamon kam hayso sikki kon yimɓe seeɗa aduna fof ne weltani on dendagal biyoɓe mbimi e wimami ɓa tan ko pular ɗo e nder Sénégal kala dillowo banggue pular so tawi on garani hen ne wayno hunde mankunde ɗum gal gueɗal ko Allah hokki on kadi oɗon jaggodiri ha tiiɗi noon musidɗo Siré wi ni oɗon jiidi yumma e baaba ɓe ko jangguɓe français ɓe ko jangguɓe qur'ana ɓe won hen ni mbay kono amni haydara janggani kono Allah hokki on fimde tinde e sellude golle kadi kala ko mbaɗir tan ko Allah minen kay en gonani yaadiɓe kono on pooti min on nanni min e nder moon hamin mbawa jeeyede e moon kono ko timmal moon e moƴƴere moon e wonde on yimɓe yankiniɓe ko ɗum waɗi mbaɗen ngal ɗo gueɗal min jetti Allah min ñaganto Allah tan yo Allah hokkon judde balɗe moƴƴere kadi battane kadi anniyaji joguiɗon ɗi yo Allah yettin ɗum en jetta kadi musidɗo men Moussa Sarr en beltanimomo en gandanomo feewi kono lappol men ñande ne wocci e walal toon jiiɗamo ganduɗenmo en jiyatnomo tan tele yeseede kono en gandi ko gorko jontaɗo dariɗo e leydi kadi jiiɗaɗo nokku ɗo jeeyaɗo ɗum fof ɓuuri sadde neɗɗo kadi bawɗo haalde bawɗo yoltude hujjaji leñol ngol min gandani ko mbiɗon waɗano teddugal ngal e ndeɗo fedde kono en jetti Allah en jettimo en beltanimomo ko musidɗo mo ganduɗa hoore ma men kewani yiide kono wono mo teddinɗen mo korsinɗen Seydi Sarr amin beltanima noon to assemblée to e darde darde banggue politique e amin beltanima hen min mbima Seydi Sarr yal yam moƴƴere e ceerno Abou Gaye en jetti Allah en jettimo kanko en jaarimomo kanko musidɗo Abou Gaye kanko wonno jaarigui hande o ɗum noon Allah jarama on jarama salamu aleykum wa rahmatullah. ɗum noon ko adi fof ko wiide bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe ko wiide won assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu enen gardinten konngol men ko wiide bihamdillahi e mantude nema Allah mantude nema Allah o koye fawade e ko Allah waɗani en e ɓeɗo mawɓe ɓe Allah waddi en ɗum ko hunde fonde yettirede Allah e mawɗo hamme Amadou Ly mawɗo Abou Samba Diop Alhaji Ousmane Makali e heddiɓe ceerno men ceerno Abou Gaye moni hen kala eɗen jogui ñalawma mo beltanɗen ɗum e ko woni hakkude men e mun ko en gonta yejjid ɗum ko hunde mawde ko souvenir mawɗo enen ko adi foof a jooɗade en eɗen kaala ko wiyete ko média radio ji walla goɗɗum jettore mawɗo o kuccinten koye mawɗo hamme Amadou Ly saabu almudagu ene joguino yaari jimde e deftere mum e daha mum e kuɗol mum kono koye ɗon o suuɓi en o addi en o naani e nder média faade oɗo ñalawma halla eɗen kaala hen eɗen golla hen ɗum ko hunde yettirtede Allah e yettugol Allah ɗimmol ngol ko Allah waɗani ɗen hono dani hitande fof eɗen kawra laabi laawol fof ngol kawruɗen
eɗen nganndi wonko ɗum firtata ɗum noon Allah muñanɗen wuurni en sellini en o hokki en ngal ɗo kawral te ko sohlaa islam ko fof enen nder men woni julɓe so ɓe kawri ɓe ngoni neɗɗo gooto ɓerɗe ɗe laaɓi ɓe kuccondiri kala ko ɓe kucciti Allah Allah ne jaɓa siidi won yimɓe ngon ujunnaaje temedere mo kala wonko yahata wonko suuɗata goɗɗo o hay hunde ɓe kuccita e Allah Allah jaɓa jaabo ɗum noon enen ɓeeɗo eɗen jetti Allah ko fodde ko Allah waɗa ene mone men kala ɓernde mum e laaɓi e goɗɗo o ɗo joɗɗo jooɗɗen ko jiɗɗen fof nduwoɗen ko nduyiɗen fof ne wona sabu ɓerɗe ɗe ko gootum mone men kala sa yurni e mum tawata ɗum ko yidde e yiɗande bandum ko heddi ko ɗum noon wiyete ko bihamdillahi mantu nemal yallah jokkanen ɗiɗo nemaji ɓeydani en gurdam juɗɗam ɓeyda yaaji nde suturaji galle men noon ɗo ɗo garɗen ɗo ceerno Abou Gaye woni ɗo kanko e joom galle o e ɓesgu galle ngu ɓe jarama fofo noon ko nehede e diine nde addi ko jiiɗen ɗo ko fof teere sukaɓe nde carugol ɓe cawruɗen guila garɗen ngoɗo sarmo ngo jiiɗen ɗo eɓe ndeeƴi aɓe neehi aɓe neeti ala to nanta kene hawjini en ala ko nanten ken tampini en mawɗo galle o jarama kala ko jiiɗa e nder galle kewi hen yooɗi yimɓe arɓe ɓe yoɓe jettu mawɗo galle o darde makko ceerno Oumar Sy o jarama tigui rigui dibite men o noon en jetti Allah no ceerno Zaka Ousmane wini teskade en darde makko nde jadɗen e musidɓe men ɓe to wocce walalde en nani haala makko toon guila gartan en teskimo en nani golle makko baɗɗe fayida e ko golle hay nder leñol ngol ko hono ni woni leñol ngol no yidiri ɗum noon en mbiya tan yo Allah juutno gurdam ɓeyda newuyaji suturaji wiide on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Lewlal communication on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah cenen sababuji ɗi min haalam fotani hewde e lewlal communication ardi ɗum ko Abou Diop no mbiruɗon ni wona hewde yimɓe kono golle ɗe pamɗani golle mumen pamɗani no mbiruɗon ni kadi kala lewru korka goto e amen ene ƴetta jamma min mbiyata ɗum ko kumtari korka kumtari lewlewal communication min potta galle muɗum rawane wonno ko to Hamme wonde wonno to Ousmane wonde wonata to Abou Diop e kala saaha wonde wonata to Bachir e Zakaria ɗum noon ko yettude Allah e yettande en Allah e dental men ngal ko wona ɗum ko jaatigeɓe ɓe gaga jaatigagal ko enɗam gaga enɗam ko musiddagal gaga musiddagal ko koddigal gaga koddigal ko cattidigal fofof nani ɗon lombi e hakkunde amen kanko Oumar Sy o jeeya ko cuuɗi meɗen Bolol Doggo koye département Babaɓe woni koye région de Brakna jeeya koye commune Hayre Mbara ko addimo ɗo ko noon ko golle gaddimo leydi Mauritanie addimo ga hen wona omo golloro ga saabu wondemo Sénégal najo walla ala ko wondemo Mauritanie najo addimo ga hen no golle gaddimo ga hen golle gaddudemo ga ɗene eɗen jettanamo hen Allah saabu ko teskiɗen ko mbawɗen settanademo omo rewi hen Allah omo jokki hen enɗam alhamdulillah galle o so tawi a yi ko woni ɗo henna e galle o ko yimɓe ɓe jiida ciiri pottiɗo goto fof ko ɓi sehili ko ɓi cattidiɗo ko ɓi koddiɗo ɓe jeeya funnague ɓe jeeya hirnague ɓe jeeya rewɓe ɓe jeeya worgo kañumen pottiɗo henna e galle he kanko woni jaatigui o ala duttal kala nde bandi ko walla sehili makko walla mo meeɗi fottude walla mo meeɗi jordirde mbaɗa jogui ɓiyamde dañi bac ko jiɗɗo janggude ko Sénégal fayi ɗum bisimilla maɗa galle kono noon ko Pulaar wiyata kone so tawi galle ko weli ko fof baba galle welnude ɗum galle muɗum ittata so tawi a dañani ko ene renanma galle maɗa caggal nde dawɗa ɗon nde nangue mutata ha natta e nder galle o sa renaki ñande fof a saftat noddede téléphone aji surtout jamanu hande o mbiyeɗa ya ar ceerda ɓesgu maɗa alhamdulillahi rabbil alamina debbo galle o woni kanko Hadja Mariam Sy eɗen jetta Allah eɗen jettanamo Allah eɗen jettanamo kadi kanko hoore makko famde e to ummi to alhamdulillah ko are galle o ko ɓeydare sabu yimɓe ena kaala mawɓe to banggue gandal ɓe mbima gabdi e kiite koye gueɗe tati koye leydi koye debbo koye puccu ɗum ɗo ene ɓuuri teskinde kono alhamdulillah tuggude nde o naati e galle Oumar Sy wonani ɓeydare galle o wonani ɓeydare leñol ngol wonani ɓeydare enɗam ɗam no mbiɗon ni galle o ko galle diine ko galle l'islam waɗi ɗum ko kanko Oumar ɗo ummiɗo
ɗo ummi koye galle waliyaɓe koye galle sernaɓe ko janggoɓe ko janguinoɓe ko duɗal qur'ana woni e galle tani alhamdulillahi rabbil alamin ha e ñallugue hande gue kamɓe galmoto kamɓe laamoto ɗum ɗon noon ko yettude Allah e yettande mo Allah e en gari gayanne kadi en gummodima to en tawdiri gayanne minnene tuggude ko gondumi e mabɓe ko fewde ñallagal hande e wasata de taw komi tinani wasata taw wonko suuɗi wasata taw wonko feeñani kono min mi ala e mabɓe yaw ene wawi noon kamɓe koye mabɓe taw eɓe jogue yam yaw kono ko mbawmi wiide tan ko dañde occasion ɗo mbaɗa wawa haalde mi jarnoɓe e koɓe goni e dow muɗum ko weltare mawde wonandemi e mabɓe ko ɗo gonmi kala ɗo konnomi ala kumpa e amen kala ko mbawmi rondade so ji mi suusi wiide ngare ɗo wonko waɗi ɗum ñande jooɗiɗen kalɗen enen tantato pewjuɗen mbimi eyi hami haalda en jaatigueɓe nde kalanmiɓe hay goto mabɓe ruttani mbi ko bisimilla galle ko galle moɗon alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jetta Allah eɗen jettanaɓe Allah hajja Mariam Allah jarama jarama yo Allah accan en sababuji ɗi yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane ɓooya hufde ɓesgu ma ngu ɓesgu ma wona tan ɓesgu ngu cawɗa e reedu ma ala ɓesgu kala ko woni ɗo ene e galle he ko ɓesgu maɗa Oumar emin jetta Allah emin jettanma Allah kala ko mbawɗa hikka yo Allah rokke wawde ko ɓuuri ɗum kala nde nokkumi longere e galle he gummimi pormi pot ndiyam jarmi pawmi hen kas aray somi wi are garmi yo wonde yo Allah ɓeydu balɗe bawɗe ɗum ɗon noon ko yettude Allah e yettande mo Allah par ce que wona hunde wemde kanko Mariam wiya ɗaccu sukaɓe nanɗo sukaɓe mbaɗ ɗum ɗo kono ala o wawa neɗɗo noon ko woni jikku muɗum nde pinɗa fof koye ɗum dawrata Allah jarama on jarama yo Allah accu sababuji ɗi ononne kadi arɓeɓe on jarama no fewi ne kayni Siré Allah jarama jarama par ce que guila subaka mi ronko hebdema kemmami tan koye mutirɗe nangue nde kalanmami tan a woppu haaju ma par ce que nde noddanmami nde gonduɗa koye joom suudu ma onon gonde oro ndewroymi to muɗum woppitani mbimi o arat e alhamdulillah ɗum waɗi ɗum tan ko gowka e jotodirde e jokkodirde goto e meɗen kala ne andi koddiɗon ɗo hoɗi saabu goto e meɗen kala déplacé nima keddiɗo ha tawoy ɗum cuuɗi muɗumen andi no wuurdi hon andi no fotiri hon ɗum ɗon noon ko yettude Allah no fewi Abou Ñagni emin jetta Allah emin jettana ɗum Allah sababu o ko Abou Diop kala nde min dañi haaju so tawi min ngala nde min ngala otoji nde Abou Diop noddat mo tan o woppa haaju makko e hammu makko aro ñalla e amen honorable député Moussa Hamady Sarr min jetta Allah min jettanma Allah eyyi par ce que ko suka mo gandanɗa hoore maɗa ko Allah na waddi min Allah kadi no wurti ɗum e yam gila haydara kewani gila eɓe goni élevage emin gondi Thiaroye galle Ibrahima Sarr ɗon min gondi alhamdulillah ko needi e teddugal e hurum e respect woni hakkude amen kono noonne kadi bammakko wonko golli hen woni Hammadou Amadou bammakko ala ko fonno horsindemi e nder galle Ibrahima Sarr so tawi gumminomo Fouta walade so naahi galle o tan ko min gaddoto namdade haɓe jalta wuro ngo kala ɗo ɓe goni ɓe pooɗa hamɓe mi jooɗo sara mabɓe hani kanko Hammadou Amadou o meeɗino ƴettude saaha goto omo waɗa campagne wiide yomi ar min wona almudo ngay ɗum noon firti ko woni ɗon ko gandanɗa hoore maɗa ene tiiɗi no fewi kanko Moussa ni enen lewlewal eɗen cettanimo kala ko mbawnoɗen darade kala ko mbawnoɗen umminde kala ko mbawnoɗen gollude so tawi en tintinimo omo daro hen darde nde o foti darade ɗum ɗon noon eɗen jetta Allah eɗen jettanamo Allah kono noonne kadi wona enen tan yimɓeɓe ene siivamo to assemblée nationale ene nana hon ene jiiya ko défendre toon ene jiiya idéji miijoji moƴƴi ɗi o yaltinta toon ɗi yimɓeɓene kadi enen jiɗirimo ene korsinirimo sababude ɗum to waalalde hone kadi o woni hon jaggal no denɗam baydi si wiyata neɗɗo ene wona e wuuro omo yooɗi e wuro ngo omo foti e wuro ngo omo handi e wuro ngo omo yooɗi e wuro ngo o fotani e wuro ngo o handani e wuro ngo o yooɗani e wuro ngo ɗum kanko noon alhamdulillahi rabbil alamin omo tiiɗi omo tinni e wuro ngo kala ko gandanɗa hoon maɗa ko wuro ngo ummini baɗal makko jungo makko ene woni hen tene kadi taw alda e haala minnene kadi omo wattorima saabu kala ko wawi umminde ko omo waɗa e golle makko moƴƴi mawo noddam o wiyami grand Abou holno gurɗa holno mbatten holno jiiruɗa ɗum ɗo holno jiiruɗa ɗum ɗo kala ko tinɗani kadi ko mbaɗa foti wadde tinno saabu Allah kalana kam hecci hanki wattidi hen o noddam o wonde omo yiiɗi yaade to ceerno Madani kay lawol nana dari omo andi hon
o majjani hon par ce que min jaadi hon ko wona go ko wona di kono noon nde tawno ene ɓura weldemo tan yaadude yam to ceerno madani o wi wonde ko mamin jaada min gummodi ɗo min jeehi haa to ceerno madani donc koɓe mbawno haaldude ko mbawno wadde fof e jiida e ɗum ɗon tan e gueɗe goɗɗe e nokkuji goɗɗi haaji fof ne kadi mo lewlawol communication umminno jungo makko nani hen miijo makko nani hen ɗemgal makko nani hen ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen jettanamo Allah mawɗo Abou Samba Diop annene Allah jarama a jarama gardigu ma bonani kadi min nimsani ko lewlawol communication ƴettuno ardinma wima ya ardu nimsa alana min hen ɗum noon ko ɓesgu ma ko kufɗa ko yo Allah hoybinane dongal ngal sabu wonko mbawɗa ko gandanɗa hoore maɗa minen fof so tawi min ndendi min mbawa ɗum haaju goto mo mbawɗa ƴettande lewlawol communication kumta ɗum minen fof so tawi min ndendi e nder balɗe sappo nogas lewru hitande min mbawa ɗum humtude ɗum noon ko Allah rokkuma ɗum wona minen mbaɗanma ɗum ko Allah waɗanma ɗum ɗum ɗon ne ko Allah waɗanma ko yo Allah woppire kaɗon mbawka kadi wondema gongiyante wondema nunɗuɗo par ce que mbima wonde gongiyante e nunɗuɗo a wawa andu ɗum so wona ɗo mbuuɗu walla dewol ɓiili hakkude moɗon alhamdulillahi rabbil alamin mi yi ko rewata e jungo ma to banggue kalis faade e woɗɓe kono mi yiyani ko gandanɗa hoorema jomum ene jogui e maɗa yaw ko wattindi ko tan ko heccanki min mi tinani ko kewi mi anda wonɗo fonno tottede kalis o wonɗo fayi o wi kam jehen min jeehi omo totte kalis mba sikka ko minen peccata ndekete yo ndeke kalis ko tottaɗo yo naw kalis o wi wonde kanko o nawata kalis ha min gardi o wi on tottannoɗomo kalis o wi ɗum wonde addu joni kam mi jaaɓi tawde oɗo nana jooɗi wona seede kono noon yonata kam mami nodda mo kalis o fayi mi nodda ɗum kalda e muɗum a totti kam naggam mine kaari emina garda hon wonne kadi ko noon waɗi ɗum ɗon noon ko hoolare waɗi ɗum so wonano hoolare so wonano wondema nunɗuɗo aɗa wawno tamde kalis o jaade han saabu min mi tinani mi anda ko kalis o ko yaha ha ɗo gonmi ɗo ɗum ɗon noon ko yettude Allah e yettandema Allah e ngal ɗon nunɗal ngal joguiɗa yo Allah woppide hen heddi noon ko won gotol tan nde meɗɗa salade binoɗo ene sodano otoji bambaɗi ɗi mbiyaɗon yon mbaɗ liste an e hamme mbiɗon inɗe moɗon bindetake oɗon liste ɗum ko to RTS wonno ko ɗon tan woni ɗo uddirtugo golle honorable député Allah jarama on jarama bandiraɓe on jarama no fewi jombajo jamma o ko Abou Gaye jombajo noon wona tan ko ndi waɗama ƴamoɓe jeehi weeti subaka hirsama e juɗama simmama durtama ƴakkama gangtama ala mo sababu saabi yimɓe ndendi fof ko won jombajo nde tawno funere ne faɗɗa jombajo damboɓe ne faɗɗa jombajo kono garɗo fof namto ko jombajo sagata arno dicco nanno junggo jiifo ñoota ɓurtugal ngal yiye yeeso ngo woda ko tottiri hayso o yoɗani sababu toga jarama heewi ko sagata ɓirta waɗa ñande itti jawdi mum woodi ɗo nanni baɗɗo o haalta bannaɗo o haalta Allah andi koɓe dañi hen eyyi kono ko waɗa ɗo ko kam andama jogui seeɗantagal jarama dendi a jarama wonde jatigi bandu men weeɓani galle anda luuɗo anda maaɗo anda jeyɗo galle joguiɗan hay goto yaltinta hay goto ko joom galle yeeso laaɓata ɓernde mum jaɓa galle jooɗe salo galle yaltini yewmo kalanmi bo nande cuuɗi men enen fof goto men fof no foti yimɓe meɗen jogui galleji ɗo e Dakar ha heewi mbaɗi hen agence keddoyi suudu wotoru ɗi naataki ɗi jaltataki ƴewten goto fof nande cuuɗi e men goto fof nande cuuɗi mumen ma yi joguiɗo galleji 5 jeegom itta totta agence galle mum jippataki goto fof ƴeew cuuɗi mum ma yi jeeya joguiɗo pantare goote jogoyoɓe nayo kala garɗo faye makko wadde kay wona galle jippete ko yeeso neɗɗo o jippete joom galleji kewɗi o sowona jaam mawɗo walla jamalol mawɗo hay ɗum ko bandiraɓe ɓattiɓe jahata heddiɓe jahata saabi noon ina muusi mi wi oɗo galle yaltinta hay goto anda jeeɗo anda mo jeeya ko joom galle jaɓata galle wone salo galle yalte saabi no muusi ko sa jippini neɗɗo a jippinto jikku makko moƴƴo jippina jikku makko bonɗo a wawa waylude neɗɗo wonko Abou Gaye haalnane jehen galle kawam ñallen kiyan aɗamina teddine sa ɗaminanoma hoynede woƴanma ko hoorema nawata goɗɗo nden galle kawam walla galle seelam nan ɗo jaranɗo atayi aɗa ɗamini teddinede sinno aɗa anduno ka koyneteɗo woƴanma ko hoorema a nawata hay goto so suusi addude yimɓe moon omo andi ɗo mbawi jaɓɓade yimɓe
sa jippini neɗɗo jippina jikku mum sa jippini neɗɗo fof mo jippina hono mumen garɗo ayi Abou Gaye mo mbaɗɗon ɗo ko jaydiyankoɓe haaloɓe joji kocco tampinon ɗo sa jippini bilejo janggo jiya adoɓe segel dama no gadda joɗɗo pawa sa jippini nalanke joom mawluje gona namna hoto kala jippi neɗɗo fof mo jippinɗa hono makko a taw mo jippina jikku makko moƴƴe jikku makko bonɗo on jaama denɗa jaama goko ko addata ko debbo wawi jaggude kadi heewi ko debbo naati galle wayli ko Allah wi o wano wayni kono felde ɗum ɓe cettima gila naɗɗa galle umasi o ko avancement ko yesso to caggal yalla hokke fandide ɗum so ɗum yawti minen ko ɓeɗo goni jangguɓe amen goni intellectuel uji amen janggan min jaydiyankagal ndeyɗo foti rewede naatede foti naatde dañde ko foti dañde ina mbawno heddade e yimɓe hewɓe dutto e ɗemɗe goɗɗe e kalirɗe goɗɗe leñol ngol yeewe kono ɓe mbaɗan ɗum ɓe gatta tawde banggue pulaw o ga eɓe mballa men min jettaɓe no fewi minen min jeyata gomin pelmo min naade pulaw tan amin pelmo kamɓe mbaɗa ɗum meccal ɓe jaaɓi wonde e amen ɓe gardi min amin jettaɓe amin janoɓe hamme o e Ousmane amin jetta Abou Sy dañani tawtede amin jetta Alaji Abou Ndiaye dañani tawtede e Hammadou Ali Thiam amin jettaɓe no fewi amin janoɓe no fewi gonmi koye artude ko tour mbaɗanmi oɗo Abou Niang jeeya ko nabbaji min gandude tan ko dade tali pada taxi hoto paɗa nokku naggamo yoɓam naggamo joɓa ɗum jaaha so woni joni duuɓi 5 ha joni min gondi mi yiyama ko jikku moƴƴo ko kolniɗo ko nunduɗo galle jaɓɗi fof mo andi sukaɓam fof mo andi selaɓam momo andi ɗo ñamlotomi kalis omo andi ɗo moftanmi omo andi ko koalaɗo mboɗo yettamo no fewi mboɗo jarnomo ceerno Siré bande en cettimama kono andu kala dongal ngal dondiɗa ngal toddirma so tawi fukkani ngal ko kañum teddinoma janggo yalla hokke yettinde kala dongal ngal dondiɗa e ngal teddirma aɗa otta sa yettini fukkani ko ɗum teddinoma janggo wonde succede famille mum jaɓa rewde yesso caggal mawnu men wonda e miñu jogo jaɓa wona hunde wemde no fewi noppi koddi hayso min jahani noppi koddi hayso min jahani haaloɓe pulaar noon mboɗo heewi wiide so nani neɗɗo natti yuminade yo hulɓino goko so natti wiyede jala bone yo wiye taare nde noon mboɗo mooli Allah laabi tati ta yawa ɓeydat kabo way basal wendota ummoto ko gila law jogo wedere anni yo leñol muɗum kala galle mo jiiɗa Allah no waɗe joguiɗo martaba galle o amin jarnoma emin jettuma ɗum min jetta ɓeɗo sernaɓe amen yontaɓe sernaɓe amen finɓe sernaɓe amen anduɓe ɓe lurdani e yonta mum nden ceerno lurde e yonta mum o ɗeyda almuɓe dayta ceerno Bassi ceerno Zakaria so wonano koye mon min jii on ɓattata ko min saabu won idnoɓe arde amen min jaɓani yo gonde amen gaccuɗomo konngol ngol ñalawma haala noon haalete daƴƴetake haalete kono moƴƴuɓe kono tedduɓe yo Allah lamɗo teddi noon oɗo Djiby Dieng waddunomin ko meccal kono natti wolde meccal wonti enɗam wawde meccal mum mboɗo heewi wiide jiɗɗo mo wawa ɓuye bawɗo mo yiɗa saka noon so neɗɗo yiiɗi wawi o woni neɗɗo timmuɗo wona laaɓɗo reedu wona kayisira o hannani hoore makko tan e caméra o jaggi ko miñiraɗo o jaggi ko bandiraɗo en jii no waɗata ɗo ni no waɗata e galleji ɗi foof yo Allah junnu balɗe moƴƴino battande Moussa Amady Sakho koye ma uddirtumi minen min mbima ko hoto lurde mawɗo ma kono to lundo yontama hoto lurde mawɗo ma kono hoto lundo yontama nde wonno politique ko lamba jinneji a yiyat ina lewlewto yimɓe ne gulla mbiruji wuttoɓe marañaji ɓeɗe mbaɗi ndaalaji ina palano palto yimɓe ne gulla tawi ko sippiraka politique ko lamba jinneji hunde ne wi so law wiye fusiɓe ndeeƴi yimɓe piide goɓɓe niɓe jamma ina petta waɗi min wiide noon hoto lurde mawɗo ma ko teddugal ngal hokkuma ngal e nder hono ma en ha heewi o yi jikkuma e neɗɗagal ma o hoolima Allah walluma jeeɗa premier tour gonɗa député département Podor o hiitoraki ma hiitoraki mo hoto lurde makko kono tinno hoto lundo yontama mo gonduɗa o hoto lundo yontama mo gonduɗa o soɓe noddima tawoyɓe soɓe noddanima tawoyɓe Allah andi ɗo wetode janggo soɓe noddima ya soɓe noddanima ya
gueɗal keddigal ngal min jiiɗi ya wonko sa woni ma naf min sabaɗa emen gila hay hunde wonani minen kay somin gembima min gembituma ko sa liiɓi ko minen jeeyi victoire o somin gandiri somin gembima min jeyatama kay min gembatama ɗum noon aɗa yiiɗi min aɗa emen ko dañata ko hewde famdude aɗa ande neɗɗo goto amen mo ndenɗa on rende amen e dental amen ngal kala komin ƴetti aɗa waɗa hen hunde min ñaagui Allah komin gembuma ha towa ɓoya ɗo gonɗa ɗo mbaɗa ko ɓuuri ko mbatta ko min naftoroma ko ɓuuri komin naftortoma ko bandiraɓe haala ka juuti ina wawno ñande wonde kalen ko ɓuuri kaɗo haala kalten ko yonta kalten ko rendu jibinande ma no hokkuma pinal ma no hokkuma jangde ma no hokkuma neydi ma no hokkuma ɗum noon daroɗa e bande en ko haalte ɗo ko pop ñande wonde ma dañ sa haalde ɗum taw ko haala jaajka taw ko haala gonka taw ko haala nafowa nde wonno leydi e yonta e leñol sa wi a naata e laamu a watta dawgol pewja ko moƴƴi jaha ko moƴƴi wonɓe politique bonna ko jahata ko wala ko mbawɗa hen to ñawete to tawetake to moƴƴinte to tawetake to bonte to tawetake kala ko mbawɗa liggade ko ligganiɗa faggudu ko ligganiɗa diwan ko ligganiɗa leñol ko liggiɗa pop janggo ɗo ñaweteɗo sala ɗon ɓe ñaawa ɓe guitta ko moƴƴuno ko mbaɗa ko boni ko payma ala ko mbawɗa hen min jiddandema suudu sarɗiji min jii golle ma fittande hulata yewete fittande hulata yewete nokku mo jibinoɗa o e wuro ngo jibinoɗa ngo kullu ala hen lawno diɗo no e waago so biran toka biran Fatimata Racine jelli mbiwon mbañ ƴettino wuro fof no jogui neɗɗo mo yaakuy hen a hulani herdi ɓe ganduɗa hulani kono ɓeydo darnude koyɗe maɗe dawo kalifma Allah ɗemgal ngal hammi Amadou Ly wi onon gondi suudu sarɗiji ko mbatta ko no weeli min amin jiiɗa ɗum noon min jiiɗa ko gona bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe jamma hande ko jamma e jammaji ala jamma wona jamma e jamma so mbiruji mbino hande ko jamma Allah ala jamma wona jamma Allah ko waddede e ɓuuɗo ɗum hande kadi ko jamma Allah ko ɗum ɗo woni hirde hande nde allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim on jarama eyyi Allah jarama on jarama ceerno Abou walla kawam Abou funti kam par ce que normalement ko min fonno irade haalde sa addama e yeeso haaliyankoɓe a wiyama fof yo kaal ha para mbiyeɗa ya haalma ɗum hawno seeɗa puisque kala ko haaleteno e welemma walla e moƴƴere on kaali kadi ko tongi ko eɗen jondini hen enen fof hakke no ɗum foti welde e kadi no ɗum foti wonirde gonga en calmini bandiraɓe fof eɗen guidoro salminde jaatigui men joom galle o ceerno Oumar Sy amin gandi hakkude makko e Abou Gaye ɓooyi par ce que minen Abou Gaye nehi amen min ɓooyi ɗo kadi arde e galle o amin gandi ko tedduɗo kadi ko guittowo gueɗal eɗen beltinimo kanko e galle o fof e cuddiɗo makko eɗen ñagonoɓe Allah kadi yo Allah ɗaccu mbawka e juuɗe mabɓe Allah ɓoynaɓe ɗo henna saabu koɓe jaatigueɓe no Abou Gaye wini gaga Abou Gaye fuutankoɓe fof ene keeƴa ɗo e galle o eyyi eɗen calmina Abou Gaye jeyɗo sababu o eɗen gara ɗo no wini kankone ko mawniraɗo puisque minen kanko nehi amen guila amin jangga collége ha lycée minen gonde e galle goto o jangguini amen ko heewi e aduna o jangguini amen e gonka e jangguini amen e fof e fannuji kewɗi eyyi hay ɓurano omo jangguintuno galle amen to eyyi kanko Abou Gaye sukaɓe hewɓe kanko janggi eyyi omo jangguintuno hay ɓurano e galle he ɗum eyyi ɗum kam firti tan ko Abou Gaye ko neɗɗo moƴƴo laaɓɗo reedu mo ganduɗa kala ko waɗi amin jiiɗi hen tawede nde tawno kanko o amanta neɗɗo makko kala haajuma no foti fof Abou Gaye ina joganima hen gueɗal kadi omo yonnanma haajuma o tawni an ko haajuyel tokosel bannoɗa ɗum o mawnin ɗum ha mawna kadi no fotini e duuɓi e fof e gantuji sa noddimo tan mo hiññu hen ko mako hayso jaaden Fouta omo pari pour yaade wadde baɗo noon so dañi hunde so tintinima annene ko paɗirɗa ko fof a arat ha gandinamo minenne kadi amin tini no mbaɗa e amen ni kadi ko noon min mbaye ma kono kadi min jogui welamma e arde ɗo gaga kanko o jeyɗo sababu o ko ɗo noddi amen ɗo walla ɓewo noddi amen ɓe lewlewal communication amin calmina mon on fof e gardugol
ceerno Abou Diop ko yimɓe ɓe ngannduɗaa hannde ɗum ina jaɓa wona yewtere wona mbeɗa yiɗi mon walla mi yiɗaa mon hayso neɗɗo yiɗaa mon ni kadi Allah hokki mon hannde leñol ngol ko onon jogii ngendiyankooɓe onon jogii yoltooɓe hujjaaji onon jogii yewtooɓe hayso won waɗannooɓe ɗum e jamanuuji ɓennuɗi ngalaa ɗo ko honon Allah fayi ɗo hannde eyi ko onon Allah fayi ɗo hannde kala mbiyowo pulaar ina yiiloo pulaagu ina yiiloo to haalata e radio ji ina yiiloo hol hatanteeɓe muɗum ina yiiloo hol ngendiyankooɓe muɗum a limtataa ngooraa ɓee so a woori ɓee tan anndu an kaltaa koko welmaa Allah waɗi kadi ɓe moƴƴini ɗum neɗɗo kadi ina jogoo huunde walla ne jeeya huunde walla ne halfinee huunde taw a moƴƴinaani kamɓe aɓe moƴƴini ɗum moni fof keɗiiɗo Abou Diop ina weltoo fuura fof ina anndi hammeli kala fuuranke aɗa anndi hammeli aɗa anndi kadi ko waɗata ko e émission ŋaaji mbiɗa yahatnoo émission ŋaaji makko kadi mbeɗa heewi wiidemo so mi arii e émission ŋaaji ɗi eɗen keewnoo dañde ko waynii e téléji taw ina yaltinee heen ko heewi aada men e hanki men fof kono kanko o ara o wayli gaga ɗum bonaani par ce que wonko siftinta men kono kanko o addee men ko lowdi kesi ndi ngannduɗaa hannde fuutankooɓe hay nenam to fuutotoo ina anndi politique walla wonko waawi haalde politique par ce que ko émission ŋaaji ɗiɗon tagi ɗum o holli laawol haa woɗɓe mbatti wadde ɗum hannde so a ƴeewi téléji radio ji fulɓe en wonaa tan ngare eɗen tinda walla bawɗi ɓoli ma yii heen yimɓe njooɗoo mbaɗa débat ji politique tawi kala mo niveau mum ɗo tolnii fof aɗa faama aɗa anndi ko yahree ko ɗum ko ittande yimɓe ɓee kumpa ko wallude yimɓe ɓee haa tollondira e leydi ndi fof e baŋnge faamaamuye ɗum mo jaarnee heen kadi aduna o fof ene jaarnaamo e on baŋnge ene weltiniimo heen no waɗata ni ko noon Abou Gaye e Abou Diop mbaɗata analyse uji mumen amin keɓa audio ji ɗi e kala sahaa kadi amin beltanii ɗumen nde tawnoo ina waɗi lowdi kadi ne waɗi pinal ne waɗi ganndal haa heewi ceerno Ousmane aussi kañumne ko noon ko joom ganndal mo yimɓe fof njaɓi kadi laaɓɗo reedu kadi kanko kadi Allah waɗi won sababuuji goɗɗi min jotondiri min mi liggiima Kaolack miñiiko ne wiyee Cillelli ko jeyaa koye njahrigueɓam galle maɓɓe toon njahannoomi presque mbeɗa ñaama toon mbeɗa yara toon kala to jahrigaagal sohlaa ko toon payatmi mbeɗa jogii suudam kono ko toon payatmi nde tawnoo jinnaaɓe ɓee ko moƴƴuɓe ɗum ɗoon kadi nde nganndumomi caggal e Abou Gaye ɗum tagi ɓeydi tiidde quoi onon ne ɓe tawmi ɗo ɓe mi anndaano mi ɓeyditoriima mooɗon kadi mi weltiima woni seernaaɓe ɓee ceerno Basir ceerno Zacharia e Siré onon fof on beltanaama ko ɓeydaare ardee mooɗon ko ɓeydaare ardee mooɗon ko nafoore wonko janngaa ɗo haa heewi ko hesɗi wonko anndaa ɗo ko heewi haa hesɗi wonko faamaa ɗo ko heewi haa hesɗi heddii noon onon ne kadi on kalfinaama Allah no ceerno Abou wii nii ma en tinno ma en ɓeydu tinnaare ma en ɓeydu daraade e ceerno hamme e leñol ngol e fof kono onon ne kadi on kalfinaama amin nganndi onon ni ɓuri amen faamde ko yahetee ko walla onon ni kadi ɓuri amen faamde darnde fonde dareede nde kono ittataa en kalfondirto Allah tan minen tomin ketti ɗo mamin ero hayso min temmintaa so wonko manki ni onon ne mballiree amen heen min so a yii mbeɗa Abou Gaye mbeɗa noddama ko heewi ko yidde neɗɗo haqqille gooto yonataa kadi so a woni mbaɗoowo politique haajuuji yimɓe ɗee ne keewe ma won haajuuji ɗi njejjittaa taw ko potnooɗi waɗeede walla aɗa waawi jogaade programmation ŋaaji keewɗi ndaroɗaa tan njejjitaa ko ɓuri tiidde e ko fotnoo koo waɗeede kaalaa e darnde ndee walla e sahaa o tan kaalaa oɗon haaju taw wonko ɓurnoo ɗum jojjude ngoppaa njejjitaa ɗum waɗi amin kaaldema ko no min kaaldirta e makko ni ko noon kadi min kaaldirta e Abou Diop noon min waɗe hamme kono amin jiɗi onon fof kadi nattan kadi ɓuron ɗum jaggude par ce que ko wattee ko fof min komi député département Podor mi hulataa wiide daraniimi ko département yam hay so ko député fof wiyetee ko député Sénégal fof goto fof won suɓiɓe ma koolima nelma so yimɓe cuɓimaama koolimama nelima noon aɗa jogii droit daranaade ɓe e haɓanaade ɓe wadde onon ne kala ko jogiɗon ko ɓeydata ko darnde nde walla ko yonnata darnde walla ko tagara hujjaaji men ɗi kaalee ngadde ɓeyditere ɗen ma en naw ɗum ma en kaal ɗum hay so gasataani ma aduna o kam anndu en kaalii holko woni haajuuji meɗen ko gasata ko noon ko Allah jogii Allah no waawi ɗum gasa mais so gasaani kam yo yimɓe nganndu ko nawnoo men toon ko enen en mbaɗi ɗum en tout cas amin beltii e jamma o amin beltii heen no feewi e tawrude mooɗon amin jiɗi kadi eɗen ñaagoo Allah yo ɗum juur hakkunde men enen fof haa minen ne min mbatta tuuruuji ɗiɗo so artoyi ngaron minen ne min jontee par ce que minen koye mon min jeyaa
amin jeeɓa mon amin ñamba moɗon amin ñimtina mon amin ndaara moɗon e darde moɗon par ce que onon fof kon haranteɓe onon so neɗɗon haala e mon gasnara par ce que ko mbatton ko je l'avais dit a wocci mbaɗa ɗum reftude ko mbatton ko weeɓani moni mon fof e gandal mum ngal e mbawko mum e karallagal mum ina wawno hen yondikinade wuura hen gurdam belɗam mais moni mon fof ardini leñol ngol woppi hoore mum woppi ɓesgu mum ina dogna e ko ganduɗa hande so wattino tan haaju mum hoore mum ɓolo tawno ko hande woɗɗoyi e wadde son mbaɗi ɗum onon leñol ngol ina joganimoɗon teddungal ina joganimoɗon moƴƴere e jarno ya barke lewru korka ndu noon yo Allah teddin mon onon ne Allah mawnina mon Allah juutno balɗe mon kala ko ponnoɗon dañande koye mon e haajuji mon ɓoli goppuɗon paaɗon e leñol ngol yo Allah heedan mon ɗon waɗana mon ɗum kadi ha timma puisque oɗon kandi hen oɗon joddi hen wona yidde yo wel mon wona par ce que eɗen kaala tan en ñaami ko noon fote amen kadi min gandi kadi kala gonɗo e leñol ngol tawi tan ko joom haqqille walla leñol ngol wonno fote mum ina joganimoɗon ngal ɗon teddungal so haali noon so haalani so yi mon so yiyani mon par ce que oɗon poti noon ɗum noon yo Allah yobmoɗon onon fof Allah wurna lewlewal communication ha ɓuura ɗo mawnude en tout cas ko mbatton ko oɗon beltana hen Allah jarama on jarama mbaɗen faati e laawol gotol salatal faati e jaɓe tati ayatal kursi yaɗa fi laabi jeenayi yo Allah won jaggiranɗe en ko gonɗen e dow mum ko hunde yettirtede Allah e ko Allah waɗani en ko kono eɗen ñaago Allah tabaraka wa taala e barke e moƴƴere nde Allah waɗi e ngal ɗo jaatigal ngal yalla ɓeydamo nemayde saabu emen fof ken joom galleji en eɗen gandi galle no wayi enen fof kadi alhamdulillahi won wonɓe kadi e men eɗen gandi fof no wayi saabu ken fuutankoɓe ɗum noon kala mo Allah totti moƴƴere wawde jooɗade jippe wonko deƴƴa wona yejjitede wonko fonno haalde so haalino bonna ko heewi kono deƴƴo o muña o muñira Allah ko noon galle wayi kala mo jiiɗa Allah halfini galle wonko Allah halfinirmo galle o ko neɗɗo deƴƴo gandi kala mo deƴƴaɗo gandi Allah halfinta ɗum galle ɗum noon so mawɗo so cuhli ko noon Allah wayi fofo ko Allah jogui Allah waɗata kono kala mo waɗi oɗo ko o ardi ene jogui no yimɓe gurdi ene yaaha Allah halfinta ko moy ko timmuɗo gandi ɗum waɗata ko pour ha fo timma wonko deƴƴata wona yejjidde kono so deƴƴani fewata wonko yiyata o wayano yiyani kono ko noon Allah waɗiri ɗum noon e nder ɗum ɗo ko Allah waɗanen ko hunde yettirtede Allah mbaɗen ko mbiɗen ɗo ko ñaagoten Allah yalla juutno gurdam ɓeyda yaajede e suturaji ɗi kawral ngal Allah wedde e ɓerɗe men Allah waɗi en no waɗi en ni yalla juutnani en ɗum ha sukaɓe donta barke annabi sallallahu alaihi wasallam اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء وسلم على سيدنا محمد إنك على كل شيء قدير وكيل مجيب إن الله وملائكته سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين